Seljam TV. Siriya werde yimoɓe fulfulde be Mohammed Lamin. Assalamu alaikum min wonte Mohammed Lamin, promoteur culturel mana coggo al'adaji yimoɓe ɓe ɗemgal fulfulde. En andi kala goore lewru bo pat min kollitata on komin gewtidi be goto nder yimoɓe ɓe ɗemgal fulfulde, malla fijirde maɓɓe, malla concert ji maɓɓe, malla ma to wodi castiɗo ɓangi nder artiste min ha Cameroun nder yimoɓe ɗemgal fulfulde pat min kollitata on ha Seljam TV. To ngam majum hande bo min kollitata on noy ɓiɓɓe Seljam gaɗiri concert ha Gazawa. Ɓe kawti ɓe jeehi ha Gazawa, ɓe gaɗi concert, ɓe tarake nder wuro Gazawa, ɓe gaɗi siyasa nder wuro Gazawa. Min tammi hollitirgo on on wedda nder Gazawa pat laara leddi Gazawa, laara no ɓe taari nder Gazawa, no ɓe taari ɓe gaɗiri concert ɓe nder Gazawa. E to ngam majum tangoyte lewru warandu bo min kollita on noy Babba Sadou waɗiri concert semi live ha Marwa, ha hotel Marwa Palace. E to ngam majum tangoyte kala altine bo pat min kollita on kala gimi kesi to gurtake ha ɓe ɗemgal fulfulde haldi Cameroun kam pat altine be jumare kam pat de 20h ha Seljam TV kam pat min kollita on. E kala sappo e jobre lewru bo pat on andi min kollita on yimoɓe nder yimoɓe gargajiya bana ko nandi bawɗi tummuɗe ɗo bo pat min kollita on nder sappo e jobre kala lewru kam pat. Ton abonaki ma abonné de chaîne amin Seljam TV ha YouTube, malla bo ha page amin Facebook Seljam TV. To ngam majum hande kam bana mbimi on ngati hakkile on dara no ɓiɓɓe Seljam tarde leddi Gazawa, no ɓe gadiri concert ji ha nder lesdi Gazawa. Ngatane min hakkilo on cendirta be kala tarihaji men yimoɓe ɗemgal fulfulde, viji maɓɓe, concert ji maɓɓe, kala ko larti to larani yimoɓe ɗemgal fulfulde ha leddi Cameroun kam pat. Ngatane min hakkilo Mohammed Lamin de studio Jama'aje lesdi Gazawa, Seljam Marwa yottingam mon jije to aɗo taski yalla onon gonti be laddik moni Seljam Production. barkada sallah jama'aje lesdi Gazawa, Seljam Marwa yotti hander Gazawa. en juli jamna en nafi jamna, Barkada sallah hander lesdi Gazawa. ya Allah hollu en mawridi saftadade be indi Allah jomirawo mi fuɗɗi, jomirawo tagɗo Makka Madina, jomirawo gaɗɗo lewru Ramadan. Allah besdu salatu ha dow nulaɗo ma, Barkada sallah jama'aje lesdi Gazawa. Seljam Marwa yetti ha nder Gazawa, En juli janna, en nafi janna. barkada sallah ha nder lesdi Gazawa. Ya Allah hollu en mawridi saffatake. Aran nami joni inde Allah mawɗo, Barkada sallah hander lesdi Gazawa. jomirawo mo hokkiyam bawde miɗon yiya, Barkada sallah hander lesdi Gazawa. Allah waddiyam handi ha nder Gazawa, Barkada sallah hander lesdi Gazawa. ha nder wuro lamiɗo Bashiru Umaru. Barkada sallah jama'aje lesdi Gazawa. Seljam Marwa yetti ha nder Gazawa, En juli janna, en nafi janna. barkada sallah ha nder lesdi Gazawa. Ya Allah hollu en mawridi saffatake. Mi laari Gazawa fottani am, Barkada sallah hander lesdi Gazawa. nda ɓe ngoodi andal nden bo ɓe jangi, Barkada sallah hander lesdi Gazawa. on ngoodi barka on ngoodi hayro, Barkada sallah hander lesdi Gazawa. nda on ngoodi risku on ngoodi enɗam, Barkada sallah jama'aje lesdi Gazawa. Seljam Marwa yetti
gazawa on fumi hofni on modi be gazawa on fumi hofni on Orbero bender gazawa la dik do hofna on barka in juli jamna Allahul lune mauri gazawa bashiru mi don hofne hanir gazawa bengir gihalima bashiru umaru lamido gazawa bashiru umaru lamdo gazawa Allah sine nanga bocca sina sare lamu algaita tofubi dum yonde lando autorité in gazawa ni hofni ya suprefe ni don hofnama suprefe gazawa Allah rene baba am ni do hofna debbo mada barka da sallamul barka da sallah sai jamar wayati na gazawa barka da sallah Abdu Amma wajire kirfoyash Nasara Fatima tabi Jamila Abdu Amma wa gazawa andima bilabbo bende biwodo hari Abdu Sarki Sardona gazawa Abdu Sarki lamdo hirde Nasara Sinatu Abdu Sarki lamdo hirde bijabima Ami jabba Yerima jomo yerima muslim Anfu ayatido lale komada barka da sallah Barka da sallah jama'a jalasti gazawa Sil jamar wayati ranar gazawa Enjoy janna enna fi janna barka da sallah ranar gazawa Ya Allah walluwen mauridi safkatake Bashiru SKD da owari hande Barka da sallah jalasti gazawa Nasara Asma'u Habi Maryamu Barka da sallah jalasti gazawa Ami Jabba Yerima Jo Yerima Kadiri Bambo Odose Mido Jabba Mido Sana Yerima Aminu Anfumi Jabima Semi Jabba Buba Owarido Buba Sekambi Allah Sele Baba Am Mido Jabba Abu da Warida Abu da Chef de Klando ni Salima Chef de Klando barka da sallamon Barka da sallah jama'a jalasti gazawa sai jamar wayati ranar gazawa Enjoy janna enna fi janna barka da sallah ranar gazawa Ya Allah walluwen mauridi safkatake ni don jabba baba na da owari Barka da sallah jalasti gazawa baba na discotheque ranar katuwal Barka da sallah jalasti gazawa dimbe discotheque ranar gazawa discotheque walli ne ranar gazawa to ayi binando ibi kesi si ada pita discotheque walli ne ami jabba hande abba owari abba wawa ranar katuwal wari ami gofna hande buba sai kandi barka da sallamun ido gofna ma ido gofna ma Barka da sallah jama'a jalasti gazawa sai jamar wayati
Bashiru Pese September Kazawa Discotheque Merling Handles Kazawa Majid Alexandre Sanduma Mihofni September Wayati Handles Kazawa Kaskadir Allah Sayyid Abu Kaskadir Allah Reina Baba Mi Wafni Bila danga yati Hadir Katuwal Allah Sayyid Sura ila dangai